Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓɓiyankoɓe Yaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde baba adama nde kala min bismi mon kelle gaden e roɓindo jaydeji alkamisa sappo lewru avril 2025 bisimilla wona kelle gadade roɓindo jaydeji puɗɗortoɗen ko jaydi gendire leydi Sénégal jayde le soleil ɓe garti koye duttugol mo ganduɗa ko kayi woni halifa tedduɗo mo Layen mo ganduɗa ko halifa de Layen Serigne Mouhamadou Mokhtar Thiaw Laye hanki o ruttugol e jomum saabi jayde le soleil waɗi arti e ɓen ɓe ganduɗa ko kayi tigui duttimo teddugal en jayani kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence ko nonne kadi Ousmane Sonko mawɗo jagorɗo leydi Sénégal e duwonade kami ruttude teddugal mo ganduɗa ko halifa mo Layen Mouhamadou Mokhtar Thiaw Laye mo ganduɗa lomti ɗum ko kayi wonno lomti ɗum halifa jeeɗo ɓijo on galle Seydina Issa Rouhou Laye mo ganduɗa ko Mouhamadou Lamine Thiaw Laye mo ganduɗa ko kañum joti e jappere nde jayde Rewmi Quotidien ɓe garti koye on loi interprétation de l'amnistie opposition enfin unie face à Sonko et Diomaye ɓen ɓe ganduɗa ko kayi tigui goni lundiyankoɓe toon to Bawol guendire leydi Sénégal kamɓe sardiyankoɓe ɓe mbaɗi ɓodde gam tiggo huccodirde régime mo Ousmane Sonko kam e Diomaye Diakhar Faye caggal ndeɓe kolliti wonande ɓe mbaɗa saisir conseil constitutionnel ko hetno noon e on loi interprétative mo loi amnistie mo ganduɗa o sinama toon to Bawol guendire leydi Sénégal kamɓe no gase tato ɓen ɓe ganduɗa ko député ji waɗɓe ɓodde e gardugol maître Aissata Tall Sall mo ganduɗa président groupement parlementaire Takku Wallu Sénégal ko nonne kadi komo ganduɗa ko Diamaki Diéry jayanno Nesgrien kamɓe kala ɓe kolliti wonande ɓe jadani wonande e on loi mo ganduɗa o yawti toon to assemblée nationale jayde peuple quotidien ɓe garti koye toute l'opposition fait bloc contre le régime ɓe garta noon koye kamɓe sardiyankoɓe ɓe ganduɗa ko kayi goni député opposant en kamɓe kala ɓe denti ɓe goni ɓodde wotere kollitino wonande maɓe daaro gam ha joni huccodirde e régime mo Diomaye Diakhar Faye e omo ganduɗa ko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko le quotidien arti ha joni e ko yetno to banggue licenciement abusif to banggue didde kewɗe toon to ARTS ɓe ganduɗa ko saktirde guendire Sénégal kamɓe télé mum ɓen ɓe ganduɗa ko gollotoɓe toon ɓoore kewɗe de teskaɗe toon bibi kolliti mbatta seppo yamo ñande sappo e goho hawrata ko e aljuma janggo oyet jayde direct news ɓe garti koye une grosse et puis dans la marche du projet ɓe garti koye jaltal nde Hady Ndiaye mo Sweet Beauté caggal nde o dumbono duuɓi ɗiɗi ɗum ko réunion incitation à la débauche tawi noon ko wurtude sukaɓe rewɓe togosɓe ko etno noon e cagarte saabi dumbugol makko tawi lawol fay makko duuɓi ɗiɗi dumbirdu ko nonne kadi hani uddugol on nokku mo o gollortuno jaltal makko addi haala ɗo e nder leydi Sénégal hani yiide jande direct news holliti wonande holliti ko tergal mawgal hande o e leydi Sénégal ko nonne kadi so tawi o erima laamu ngu ana foti jabadem haɓuri tengtude kanko horejo leydi ndi ko nonne kadi wawa hebde copareje gam o wawa gollorade saabi jayde direct news holliti wonande ndeyi Hady Ndiaye hande o wonti lojol ma jogori herƴinde ko yete ko noon hoɗe boore oɗon projet mo land Pastef jayde l'éveil quotidien ɓe garti ko souveraineté alimentaire Sahel fawi jikke yakar ko e ndiyam tigui tigui beele heeɓa ko yete ko mbawa hebde jeetare ko yete ko ñamdour ha ɓuuri tengtude ko yete ko souveraineté alimentaire tawi koye to banggue ndemaka kono ɓe garti ha joni e ko yetno toon to Tambacounda jeegom ɓen ɓe ganduɗa ko agresseur en pawam jungo e yiide jayde l'éveil jayde libération ɓe garti koye les premiers éléments de l'enquête ɗin wittoji udditnoɗi on sugo torlernoɗo toon to Saint-Louis ɓe garti on mo ganduɗa ko jetteteɗo kanko suko jetteteɗo Diakhaté mo duuɓi sappo e joyyi umminoɗo toon to Thiès janoɗo to Saint-Louis e jungo kawmum beele naata e jangde caggal noon nde vidéo ji kolliti wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kawiraɗo pawnoɗo e makko ɗen lebte fiidemo ha kecciki bonde ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko kawiraɗo ha e tato ɓen ɓe ganduɗa ko guila filmannoɓe hay nangannoɓe kamɓe kala ɓe pawama juuɗe libération arti hen kono ɓe garti e ɗiɗo fawaɓe jungo ɓe ganduɗa ko tumanoɓe kañumen mbanno cambriolé trésor public on ɗiɗabo hanki o fawa jungo e yiide jayde e libération jayde li quotidien ɓe garti koye Mouhamadou Lamine Lahi kanko woni halifa jeeɗo ɓijo galle Seydina Issa Rouhou Lahi Thiaw ɓe garti on mo ganduɗa ko kanko tigui woni gonnoɗo porte parole joguinoɗo konngol halifa duttiɗo ɓe garti e kala e saaha darde makko jaam e leydi Sénégal hani e diineji ɗi mbawa beldal mumen ko nonne kadi
ngam ɗowgol kamɓe ƴellide diine l'islam ɓe garti wonande kala saha jalte makko e saha nde leydi Sénégal woni e fitina beele e deƴƴal leydi ndi ɓe garti e kanko Mouhamadou Lamine Lahi lomtiɗo mo ganduɗa ko duttiɗo mo ganduɗa ko halifa Mouhamadou Mokhtar Thiaw Lahi jayde li quotidien arti hen jayde l'indépendant ɓe garti ko opposition boycott Sonko kamɓe ɓe ganduɗa ko opposition sardiyankoɓe taweteɓe toon to Bowal Guendire leydi Sénégal ɓe mbaɗi tamande kamɓe kala kollitno wonande gargol hande Ousmane Sonko so latinoma arde toon to Bowal Guendire leydi Sénégal tawataɓe toon caggal nde ɓe kolliti wonande caɗele e kala saaha coɗmami cortumami hakkude Ousmane Sonko e kamɓe sardiyankoɓe ɓe kolliti wonande gargal mum ko haalde gueɗe ɗe ganduɗa ko ɗum woni ko yinno haalde ko tuya haalde e ɓen ɓe ganduɗa ko opposant en kono kadi surtout de ayibaji ɓen ɓe ganduɗa ko yogay jaali mawɗe ɗo e nder leydi Sénégal hani e wadde violé kuule ɗe ganduɗa ko assemblée nationale saabi wonande ɓe mbaɗi boycotté ngal gargol bo Ousmane Sonko mawɗo jagorɗe leydi Sénégal. jayde l'observateur ɓe garti koye le phare de Yoff c'est étonnant ɓe garti koye goto e jaalal mawgal halifa diine ngal layenen dutiɗo e jomum birnaɗo toon to Bamboule Yoff ɓe garti e on mo ganduɗa ko kay tigui lomtimo woni Serigne Lamine Lahi mo ganduɗa ko kay tigui woni miñiraɗo e kanko halifa dutiɗo tawi kay joguino konngol wonande e galle o kañum woni halifa Djeɗiɓijo lomtiɗomo jande l'observateur arti en kono ɓe garti e on cambriolage bannoɗo toon to trésor public hanki o ɗiɗo e mabɓe pawamo juuɗe tumaɓe ko kañumen tigui bannoɗo en gueɗe kamtorinde toon to trésor public. jande point actu ɓe garti ko les députés dénoncent l'intrusion de Sonko dans le parlement ɓe garti koye kamɓe ɓe ganduɗa ko sardiyankoɓe lundiyankoɓe to Bowal Guendire leydi Sénégal hanki o ɓe mbaɗi ɓodde ene tawe hen takko wallu Sénégal jammak jeriñ e non inscrit en kamɓe kala ɓe garti yiiɗi wonan ɓe teskima mbaɗi violé loi kanko mawɗo jagorɗo on article 19 alinéa 2 mbo assemblée nationale kono ɓe garti yiide wonande kamɓe takko wallu jammak jeriñ Samba Sakadou hani e non inscrit en kamɓe kala ɓe mbaɗi ɓodde huccodirde e laamu ngu ko nonne kadi ɓe kolliti wonande jogornoɗe ɓe wadde boycott hande o so latinoma gargol Ousmane Sonko to Bowal Guendire leydi Sénégal o mo ganduɗa ko Ceerno Alassane Sall holliti mo ganduɗa ko El Malick Ndiaye nde ɓortato wutte mum jeede lande Pastef hande o ko kay woni président de l'Assemblée nationale du Sénégal. jayde point actu arti ha joni e duttugol mo ganduɗa ko Seydina Mouhamadou Mokhtar Lahi lomtimo mo ganduɗa ko miñi ko Seydina Mouhamadou Lamine Lahi mo ganduɗa ko kañum wonno porte parole galle o. jayde tribune quotidien ɓe garti ko e boycott mbo landa ɓen ɓe ganduɗa ko opposition en sardiyankoɓe e jogorno wadde Ousmane Sonko saabi tribune holliti wonande Sonko échappe au boycott de l'opposition parlementaire ɓe garti yiiɗi Ousmane Sonko ne wayno daɗi e on boycott mo opposition en tawi ko député ji ɗi jogornomo wadde toon to Bowal Guendire leydi Sénégal kono noon caltu gartu wayno kaytingol makko arde toon e yoytno noon e on duttugol mo ganduɗa ko Halifa Layenen saabi ne wayno ngol gargol riwtama ha ñande 14 lewru avril. jayde tribune arti hen. jayde enquête quotidien ɓe garti koye Madiambal Diagne Hamidou Anne Yoro Dia la rébellion des plumes ɓe garti koye ɓen tato ɓe ganduɗa ko kangue beji hutortoɓe kuuɗi mumen e saaha kala nde bindi tawi ɗum ɗen kadi ene wona ko yardete atayi ɗo e nder leydi Sénégal ɓe garti yiide ɓeɗo tato ɓe ala fof ɗo gardi coalition parti kono noon e kala saaha nde invita e médiaji ɗi caktirɗe hani e téléji ɗi haalaji mumen ne wayno ene battino no fewi e ko yinno noon e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen hande en goni e laamu leydi Sénégal. jayde les échos ɓe garti koye l'opposition parlementaire boycott Sonko kamɓe ɓe ganduɗa ko sardiyankoɓe lundi ɓe ne wayno ɓe mbaɗi boycotté Ousmane Sonko hande o so latinomo garal mum toon to assemblée nationale tawetaɓe toon caggal nde ɓe kolliti mette mabɓe e kala saaha Ousmane Sonko coɗmami cortumami toon to Bowal Guendire leydi Sénégal hakkude mum e mabɓe ko nonne kadi surtout de ayibaji hani e haalulaji takke hay ko nandi hen e wadde violé luwaji ɗi assemblée nationale kono ɓe garti e Sénégal gadunol e tarik leydi Sénégal toddade sukaɓe wonde PCA ji président conseil d'administration ha e PCS tawi noon ko sukaɓe. jayde les échos arti hen jayde Walf quotidien
Bengati ko un boycott du passage du Premier ministre à l'Assemblée nationale. Pastef déjoue les plans de l'opposition. Bengati ko Pastef wadi déjouer din plan ji dingandoda opposition wadi no dum dawi yo ton ko gargol Ousmane Sonko tonto Assemblée nationale dandimo e on boycott tiagal ndengol gargol riwta e stabugol non dutugol on Halifa teddudo Seydina Mokhtar Thiaw Lahi Jainde Las quotidien ko hen be garti boycott de l'opposition face à Sonko. Bengat ko opposition wadi boycotté Ousmane Sonko gargol mum ton to bowal ngendiri leydi Sénégal don do be bangini natal Anta Babacar Ngom, Thierno Alassane Sall et Abdou Mbow Takko Wallu Sénégal. Jainde le quotidien be garti ko le sale coup de l'Assemblée face à l'hégémonie de Pastef. Bengat ko ben be ganduda ko kay ngoni sardiankobe subabe teddube ton to bowal ngendiri leydi Sénégal. Thierno Alassane Sall, Aissata Tall Sall be kolliti dade mumen ene battino no fewi ko yitno non e leydi Sénégal ton to Assemblée nationale hakkude mum e ben be ganduda ko kañumen jogi taltali lambu leydi Sénégal. Bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Yaw Pini TV ɗum woni komin doɓin ɗo mon e kelle gardande roɓe to jayde je subaka hande o adi men ko janggo so hawre welede Allah.